Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on inde min mani on jettode sadi gondudinede e netare eɗen ɗo e Dakar mo Madina Gounass kolol ujunaji 225 mbiyen 2025 bandiraɓe eɗen ɗo e Dakar mo Zouérate tawi eɗen joddi goto e mawɓe men hono Baba Amadou Loti Ba tawi jeeya ko toon to wuuro men Ñabina kankone o ummima toon to Mauritanie o wawi arde ɗo e nder Dakar mo Madina Gounass tawtorede wona noon hikka woni go ko ɓami arde ɗo e hitande foof eɗen kewi fottidde makko ɗo kono haɗa hunde en dokkatmo o salmina kankone maw artan en e ngolɗon lawol ngol ganduɗa ɓe gummima toon to Mauritanie nadde ɗo beete ɓe dañi caɗele walla ala ɓe dañani caɗele ko wawi wonnen foof ma laaɓ e hunuko makko ɗum noon Baba mon min calmini salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh mi salmitima Issa Diop alhamdulillahi rabbil alamin namdal ma pour no hono min ummori Ñabina min ndewi ko Mbagne min ƴettilaɗe motoreje min gari ha Galoya hade amen yettade Galoya noon min jippoyima Ganguel escale ɗon ko minen fof ɓe damisima d'identité amen ha laaɓi ɓe nayi nder bureau ɓe mbaɗani min fiche de passage moni fof inde mum yettode mum e numéro carte d'identité muɗum onani moni fof dañi ticket muɗum mais joɓata ko 200 CFA min joɓi ko 200 CFA tugge ɗon noon ha min jetti Madina Gounass mboɗo sikki tan e teskuyam min jeyani caɗele to batte laamu min jiɗani caɗele hay banggue goto ha min jetti Madina Gounass caɗele ɗe seeɗa komin tardi koɗo Ganguel ɗo yimɓe noon na kaaɓa joɗade laana walla tellade ha fiche uji ɗi waɗede ɗon min kaaɓi seeɗa eyyi ko ɗum tan woni kam caɗele jiimi kam ko fate e lawol amen ngol eyyi ɗon on kaaɓi seeɗa ko keewal yimɓe ngal woni sababu mum walla waɗi tardemaji goɗɗi taw jiida e ɗum ko keewal yimɓe ngal yimɓe ne keewi ko laaɗe ne keewi kadi ndeɓe ƴetti d'identité ji ɓe natno e nder secrétariat to kamɓe liggotoɓe remplisoɓe les fiches la ɓe kewani alay saago ɗum ƴetta tan ko ɗum kam ɗum tagi ɗum tardude min kam mi yiyandam tardini ɗum ko kamɓe remplisoɓe les fiches ɓe kewani laaɗe ɗe noon en kewi mbi ko teb yimɓe yawɓe Dakar yimɓe fof ko payi koto gotel kamɓe fof payi ko Dakar mbiɗa guila nden faade ɗo on jiyani caɗele goɗɗe kono won waytoɓe elle mbi ji caɗele ɓenne beete wonko kumpirɗon e holko woni caɗele mabɓe ko wasdeɓe rewde lawol walla ala ɓe ndewi lawol caggal ɗum ɓe dañi caɗele saabu aduna kam hay goto anda eyyi minen kam ala garɗo e amen minenne hono ɗin ɗon min nanat tan kabaruji kono kam dewnoɗo lawol fof kam ɗomin ndewi ɗo hay wona to banggue Mauritanie wona to banggue Sénégal ala hen kam ɗomin ji caɗele eyyi wona to banggue Mauritanie police Mauritanie to embarquement ɗo ha min gari Ganguel ɗo min débarqué pour ƴettude les fiches de passage min jooɓi 200 CFA anani ha min yetti ɗo en en dehors de ça ala komin jii hen kam caɗele eyyi mo rewani ɗon noon ko kañum ina wawi won lundutoɓe dogoɓe pour yobde 200 CFA de mbasa hebde fiche d'embarquement ɓen ɗon noon so pottama ina wawi ɓen dañ caɗele ɗum noon caggal nde gartuɗen e lawol ngol ha jettiɗon ɗo tawde ko ɗum tan wonno hen holno jiruɗa Dakar tawde an jeeɗa koye mawɓe ɓoyɓe arde Dakar mbawa artanden e oɗo Dakar Zouérate ha tengti kadi e holno gurdoton ɗo e kadi hol gurdam Dakar e holko mbiyata kadi ɓe garani tawi gandani hol sifa ko woni ɗo e Dakar pour wawde andinde ɗumen hol sifa Dakar de ko hunde mawde so tawi a meeɗi lawol gotol ari a yii gurdam ɗam tawi tan ko gonga jiɗɗa ko rewde Allah dewal Allah sa ari ma taw ɗum ɗo so tawi yimɓe udditi wiyete moni fof fete 12 ujunere waɗoɓe salatul fatiha jamma fof ñalama fof tugge 12 ha fay less ko neɗɗo wawi salatul fatiha jiida e waktuji kam ɗi ina wasiya hen wata tardu hay waktu goto sa dañama hay kad waktu fof ya juuloyto jamato eyyi ɗum noon waktuji ɗi regodirde ɗumen e wirdu salatul fatiha o tuggi kam e ko mbawɗo fo hay 12 ujunere fay less wonande feñaji kam mbaɗino
jalluɓe fof so birdi seeɗa tan keewi ko joƴinde eyyi ɗum noon kadi yimɓe kadi ina aɗa yiya yimɓe ɓe a mbayrunoɗa yiide walla ɓe a meeɗani yiide aɗa daña hen gandudel kesal anani aɗa daña hen compute kesal e wasiyaji keesi e jewte e fofo kadi aɗa heeɗo kadi wasiyaji kadi diine wasiyaji kalteɗi ɗum noon ko hunde mawde wonande mo meeɗani yiide Dakar so a ari ma yi ɗum ma yi keewal yimɓe ngal hitande fof ina ɓeydo keewal yimɓe e kadi joktodiral hakkude ma kadi e yimɓe e kadi yiitodirde ma ay an joni holno mbayruɗen yiidirde Allah waɗa kadi jeeya sehilaɓe ma ɓe mbayrunoɗa yiide ɓe jewnuɗa yewnoɓe ma so yeehi hono oɗo takusan joni gasi ko ziyara emin jaahay won dakaji emin calmina jomumen emin juuro ɗumen min jewtida mumen pour jokkoyde enɗam donc ɗum ko hunde wonde fayida e yiyandam wonde e Dakar jokkodirde enɗam e dañde gande kese c'est à dire musidɓe hesɓe e kumpide kesal e diine o no ñiɓirni mon fof ina dari hen pour yidde vraiment wasde perdude ko addi ɗum ɗo ko addi min ɗo ko rewde Allah alhamdulillahi rabbil alamin machallah ko ɗum kam jiimi e Dakar minen kam gongal amen mone amin fof minen jogui ration ngaji amen somin gummo cuuɗi goto fof wodata ko waɗi somin gari min jogui maaro amen diwlin amen ration amen ñande fof kadi so wona emin Allah ne hokka min kadi joguiɓe volonté ñande fof sodoɓe damwol walla dammirɗi hirse yimɓe ne ñaama ɗum noon ko waɗiroɓe Allah won e membre uji jeeyaɓe e nder Dakar ɓe joguiɗo ɓurɗo joguede moyen foof ina waɗa ɗum emin jiiɗo hen yimɓe ne mbaɗa hen no fewi doole mum no ponno ñande fof damirino kirse machallah min jiyani heege ala ɗom ko ala ay duusuji nani à toute heure aɗa wawi yaade jaaha lotoɗa min ɗomɗani to kam vraiment hay caɗele goto min jeeya battidirtuɗen tan ko ɗon uddirten woni hanki jamma en jii o heewani tawede Dakar walla wiyanoma hayso waɗi ɓooyi woni hanki waɗi tooɓo ɗo e Dakar eɗen gandi gonkaji ɗi ne ndeɓa muuse seeɗa mbeɗa hanki tooɓo ngo ala ko bonni walla tampinani on no fewi ala Dakar wan noon ko Allah yimɓe fof gardata ɗo hen heewani kono tampini yimɓe tooɓo waɗi kono noon min kadi ko ɓammi arde Dakar o hikka woni goo tooɓo tawdemi e Dakar guila hedde 87 moɗo ara Dakar kono ko hikka woni goo kam tooɓo tawdemi e Dakar e ko mi yiyani ko bonni à part so tooɓo waɗi tan alay sago comci yimɓe leppa kono leppugol ngol kadi wonɗo haaɗi nani machallah ala ɗum lomti ɓuuɓol machallah kadi poussiére o kadi wona hanki ɓe dosno ɓe gaddi cisternaji ɓe doosi pour poussiére o Allah holli min ɓuuri wawde rosde emi tawti on Allah jarama ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piindi ko ɗum min garanno on ɗo e Dakar mo Zouérate tawi joddinɗen koye Baba Amadou Louty o haalani en lawol mabɓe guila ɓe gummi ha e noɓe gurdi ɗo e Dakar ha e jamma hanki mo ganduɗa waɗi ƴiwonde kono noon ko moƴƴere Allah tan ɓe jii hen kadi ko ɗum ɓe tini hen ko ɗum ɓe guuri ɗo ɗum noon eɗen mbiya yo Allah jokku moƴƴere mum Dakar o yo Allah waɗan en Dakar jaɓaɗo yo Allah kadi hokku en tawede Dakar mo wuuri ha kawriten ɗo kadi mbawen waddude hono no mbaddaten eɗen ɗo e Dakar mo décole tareji tawi eɗen joddi ɗo e imam e halifaɓe e yimɓe ɓe ganduɗa ko arɓe Dakar gam yewtidde mabɓe gurdam Dakar décole tareji kono kadi e gurdam Dakar mo Madina Gounass eɗen gandi so wiyama Dakar addiga yimɓe ko dewal Allah ɗum noon haade imam o salmina bandiraɓe e on saaha garten e namdade mo holno gurduɗon ɗo e nder Dakar mo décole tareji imam bisimilla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam ko salminde tan bandiraɓe julɓe fof ɗo goni e aduna he eɗen calmina ɗumen eɗen juuro ɗumen eɗen gandin ɗumen eɗen e jaam eɗen goni ɗo e Dakar décole tareji eyyi ko min noon komi imamude ɗo tareji ɗo eyyi ko min ƴetti konngol ngol
kono noon won jogiiɗo porte parole amen nani ɗo yete ne wiye Amadou Modi ko on woni porte parole o e min kam caggal e mbaɗat du'awa tan sen mbaɗi du'awa hankalji totten ba konngol ngol mbaɗen fatiha gotol salatul fatiha laabi tati ya laɗif laabi jeenayi yo Allah waɗanen jaam waɗana kadi joom radio en ɓene jaam e ɓamtare e yarude yeeso اللهم صل على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله ودانن جام جoni en totto kongol ngol Amadou Modi Imam Mamadou Aliou Déme a jarama ɗum noon eɗen jinnaɗo men dekol tareji eɗen gandi eɗen jogui toon musidɗo ne wiye Ba Modi kadi oɗo télé so haalama omo jogui hen gueɗal no fewi ko neɗɗo baɗɗo hen gueɗe e payodinde e kala saaha eɗen gandi ɗum ɗum noon eɗen mbiya jinnaɗo o salminama o weltanama o ñaganama Allah moƴƴere ko kanko dokkoren konngol o wawa artanɗen e gurdam Daka dekol tareji ɗum noon mawɗo bisimilla ma ne mbawata artanden e gurdam Daka dekol tareji fuɗo mum ha heeɓi ɗo e hitande nde ɗo nde ganduɗa ko wattidinde rahmatullahi taala wa barakatuh min mbitame ko Amadou Modi ɗoɗo lollerde hamme fayo ko e dekole tariji kadi jeeyami même temps kadi koye dekole tariji kodmi on namnimomi noon affaire gurdam Daka dekole kono noon mi jubbat seeɗa e Daka Madina Gounass adi ko foof mawɗo goto no wiyatno mballe kam jaggude fondu yiite koye diwki mum a tawat fondu ndu ndu wona wawdu mbiya mballe kam jaggu ndu kono so tawi ko wawdu kay sa wi mballe kam tan diwoto yah wirto mon yawto kono kadi mawɗo goto tan haali konngol gotol o wi soyntoɓe nangue potani habde palasuji sen wirnima tan dirtu sa dirti tan yiyat ɗum woni oɗo Daka min de garmi e oɗo Daka puɗɗimi ɗo arde mbe sikki ko 2019 duuɓi ɗiɗi mi arani hen hitande corona hitande heddinde hitande rawane tawi Allah no waɗi rafi ne jaggimi dañani kono ko heddi ko garanmi ko ɓuurimi yodde ga fof ko needi ndi so yawti needi ndi ko dewal Allah saabu dewal Allah wawa fewde needi ala hen gurdameje ɗiɗi noon gonɗe ga gurdam Daka dekole tarijo ga won ɓurodiral woni ga holko kala mo ɓurɗa duuɓi koko newanima e Daka dekole o kam kala mo ɓurɗa duuɓi wonta ko bon kam mawɗo saɗa ɓuuri ɗum siko duuɓi ɗi tan koko newanima sibi komin goni koɗa tawi e woni mawɗo aɗa wonde ɓurɗa duuɓi ɗe an e anda hay dirtinde paɗe ma kamɓe dirtinata kamɓe bertata kamɓe taggata bertu gaddata cuddaji pewnotako ñamate pewnotako yarate kadi a heɗoto e konnguɗi mumen konnguɗi moƴƴi kadi kala mo gandanɗa hoore ma garnoɗo ga gotol so yeehima addor neɗɗo goɗɗo rutti kadi ko hawni hen kurko o newanama rutto kadi kala ko piiɗa ko ɗum fi kala ko piiɗa ko ɗum fi ɓe newanama guila ummade toon fayɗo mbeɗa andi kam mbeɗa wawi wiide kala ɓiɗɗo décole naji kala mawɗo décole naji tawde arani ga kala koɓe mbino eɓe newanima to e décole ga ɓuuri ɗo e oɗo Daka ɓuuri min de ko no min gurdi ga ka mawɗum alhamdulillah rabbil alamin emin jetti kadi leñol décole ngol wonɓe hen caggal leydi e wonɓe hen manam wonɓe caggal leydi Sénégal ndi e wonɓe hen e leydi Sénégal ndi e wonɓe hen e nder décole garɗa mba arani minen ko jiimi no décole wurde hay sa arani ne ɓe neldo lacciri ɓe neldo sukara ɓe neldo warga ɓe neldo dammiri ɓe neldo gayi hay gayi min neldama ɗo fof ko Allah e ballal Allah kalisaji min neldama ɗo neɗɗo wasa arde waɗa ko ɓuuri ko fiɓɓe mbaɗi ga minen de ni Daka o way so ɗum yawti minen décole naɓe haade on gari komin fonnoɓe darade min daro min jetta min daro min du'o min daro min kaala nde wonno haaltude moƴƴere haydara ko boni hen ina wayno ko oɗo hamme kumba oɗo ko o wonen amen ga kala kan jiiɗa ina yooɗi ɗo kala kan jiiɗa ina feewi ɗo kala kan jiiɗa ina woni ɗo dewal Allah fof ko kanko woni pewno amen ɗo kala mbaar gonɗo mbaarmo lawɓo goni mbaarmo minen min gonata o ko mbaar mawɓe ɗum ko tarorde mawɓe ɗum ko tarorde sukaɓe juɓɓudi magrisaji juɓɓudi leece juɓɓudi pop ko kadi minen o feera wiide men bomi joɓe kadi ko minen porsan mi waɗana men bila dañi hen saha goto ko hawni o fewni mbareɗe a paari min mbiɗon bila o jeeya hitande wonde saabu min jurma moon hande noon Daka décole
no waaji amen min nde puɗɗoɗum nde arga woni ga mawɓe ko ceerno Harouna Aylen Alhaji Amadou Hammiren Mamadou Ali Binto Guellel hande woni ɗo mawɗo amen ko waaji goto nan ɗon wiya Hammad Fanay ina jeeya Jawar e Soyuba Coumba Thieli e gandanɗa hoore ma oɗo ceerno Mamadou Aliou imam tareji so neɗɗo wi komi imam hoɗo woni imam o ko imam ratib ɗo tareji ɗo o ko tareji ɓe hande goni ɗo mawɓe siko jawti tan ko minen a haali ɗo wonde ko wayno Fanay en mbete eɗen mbawi andude Daka degol tareji ene waɗi guri goɗɗe e jantude hen walla onon foof gondi ɗo walla ala ko dekol tareji a jarama no fewi oɗo dekole de ina woni ɗo goto jawarnaje hakkude jawara dekol noon ko ɗum gotum ala bomo jiidi yumma jiidi ba ko gotum ina waɗi ɗo goto on tawi ɗum ɗo tene o jettel li o ko Mboyo oɗo emin gandi oɗo kodi jama o hayso wona ɗum emin moftanno ɗo yimɓe hewɓe ɓe jeyaka ɗo ha min gara yaade min kodda e mumen boom ha ɗo ɗo min goni joni Daka o no waɗi yimɓe ɗiɗa ɓenne kadi koye amen jeeyaka ɓeɓɓe amen ɓen kadi jeeyaka nennet kono fof ko ɗo ja emin jokkodiri ɗo noon e Daka PIP ɓen kadi ina mbaɗi kañumen nene gure goɗɗe beelel nani hen nennene kono nennet ene beelel ene dekole jaa ɗeɗo ko fonko koɗe goote sona tan wuran wawi jooɗade wiya minen ko ga juma amen woni walla kaari woni village amen kono fof ko goote saabu kala gure jiidoɗe dingiral jiidi jama jiidi gaynaka jiidi pop jiidi ndema mumen gaynaka mumen fof ko gootum ɓuuri moƴƴude haala ɓuuri welde haala fof ko sara haala no jiɗɗa yo taw neɗɗo o ina yiɗi haala ma an kaalowo par ce que won ara haala boom neɗɗo anda tawde ari kañum wasa arde kono wonmo ganduɗa ina heeɗo haala ma ina yiina jiina jarata on kono wawi arore ɗon min ko jiimi oɗo Daka woɗɗani kalnomi nane o Daka jimi ɗo ko haysa yeehi jama to ko woni ko jama to ɗum min ji woni to ko potal woni toon yimɓeɓe po nanne woni koye mon kadi ko jaam tan woni ga kadi duuɓi ɗi kewani dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kono dental potngal ni ujunnaji walla milliard uji yimɓe a yiyata hen debbo ko worɓe kala mo jiiɗa kadi toppiti ko haaju mum mi yiyani ɗo nguya mi yiyani ɗo hayde neɗɗo sikke boom mata ko ɗum ɗo waɗata mbasi tomi guure ɗe ko neɗɗo fof ko mbawnoɗa jaggu e wawi jooɗa lewru ha dartimo wuuri balɗe sappo taƴƴa tan garaga kala ko periɗa hen so Allah jaaɓima lomtin min kala mo jibina ara ga e Daka ko ɓeydiɗo kala ne garɗa ga sika hooti ma e ɓeydo ɗum wona minen ɓeydata ɓeydata ko Allah ɓeydanta neɗɗo kono kala garɗa e yiya ɗum ga di ko noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta monsieur Ly o gonɗo sababu ha garɗon ɗo minen kadi kay waɗi sababu boom ha woni ɗo aɗa andi ko neɗɗo wondata koye nder yimɓe de jayi mumen ko kay wonata sababu saabu kay rokkata jam yimɓe mbawi wonde mum sa ari rokki bone tan yimɓe gondata e muɗum min mbiyetemi ko Boubacar Moudou Ousmane Diallo dekole tareji kono kuɗmi koɗo wiyete gawde boofe tekimi haala noon ko wonko namniɗa nane gurnam dekole Daka dekole tareji nde wonno wona ɗo dekole tareji wona ɗo Daka o fuɗɗori Daka o fuɗɗorino ko Daka tooro fof renduno gondi e nokkuyel gotel gore ha heewi ɗum noon ko kamɓe fof nde ɓe gondi toon kamɓe ñamdat kamɓe jardat haqqene tooro wayi wonde jokkodirɓe gore tooro fof ndenduno ma won sappo e wuro yi ha ɓooyi ene yaltere wora ha Daka dekole oɗo wawi hen jibinede holko saabi o jibinani kadi ko ɓeɓɓe dekole darade weede minen de hanti emin jiiɗi wonde banggue amen somin goni banggue amen kadi mamin toppita woodi yaltoɓe Baara Diagal wiyeteɓe Amadou Thiapate en Alassane Mody en jalti ɓe mbi min de somin jalti mamin def mamin mbaɗni mamin dara yo wuur Daka ɗi gone yaltude ɗum ɗo noon hollata men kadi so hunde ɓooyi tan gongana tawa ko taki ɗum ko ɓooyde ha wayni sabu ko woɓɓe gaddannoɗo yimɓe mbaɗa otoji mumen a yoɓata hay mbuuɗu wiyeteɓe Amadou Hammeri en Kalidou Sambour Rasa en gadda mawɓe amen gara minen min guel min cuwa janggoy min jiiɗum yooɗi amen haɗo tolniɗo ñalama hande ɗo ha Daka o wawi wonde wadde noon min kollata tan ko ɗum ɗo ko Daka o emo ɓeydi te sinno te dewal Allah ngal kadi ko noon kadi ɓeydiri ga so wonani kadi newanede e newnanede hay so neɗɗo yiiɗi arga arata sa yi neɗɗo paasa kalis mum ummoto woɗɗi ara loro ko gongana tawa gonga nani ga wonko heɓato ga ɗum noon minen min ñagato ko emin kala ɗo min mbiyat ko sukaɓe waaɓene amen ɓe wonɓe diwan amen ɓe emin ñaagui wotoɓe goppu ko mawɓe amen mbaɗanno ko
sabu ko gori ha heewi min jogii toon emin mbasi yoɓe kamɓe yoɓe garɓe tawatere ngal ɗo dental kala suka de école naja ɗo woni emin jiiɗi yo are oɗo Daka yo ar tawatere Daka o daro hen no foti darrade hen waɗa hen foti waɗarade hen ka heɓate ko hen sabu ko heɓate ko hen ka naftarade ɓolde sa dañi aduna a dañani lahara ko perte ma tan woni ɗon wadde noon ko yeelate ko ina yiite ɗo wadde noon yo Allah okki en no gardirɗen ɗo minenne emin jetta mawɓe amen ɓeeɗo sabu koɓe mawɓe kono ko minen ɓe gardini ɓe mbaɗi amen mawɓe sa yi mawɓe noon guitti sukaɓe mbaɗi ɗumen mawɓe tan ko mawɓe kamɓe wonde yimɓe tedduɓe kala mbo teddani wawa teddin lihi oɗo noon emin jetta ɗum ha no feewi min ko rowan puɗɗimi ɗum yi kono mi yiye mu neɗɗagal mi yiye mu jokkere en ɗam mi yiye mu kede yedde no Daka o wuurdi wadde noon toujours emin sabu gaddowo radio holluma jiya hen hoorema yalta partout jeeɗa on walluma kono no hoorema yaajiri eyyi Allah jarama on jarama emin calmina hen noon Diallo leñol e Ba Mody sabu ko sukaɓe amen moƴƴuɓe darereɓe hono no darori ɗon ni eyyi emin ñaago kamɓe yo Allah rokkuɓe yaade haaɓe mbatta waɗa hono ni bi jaahi Nabil Mustafa imam manna en duwaw tan hankadi udden وعدنا يا ذا الجلال والإكرام إن لا تول الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلا جمال Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas.